Dimanche 11 novembre, Nenwono lancement film Black Panther 2, Wakanda Forever. Et Gardogul, hélas, Baba Baydimal, mon gandanda horeman, générique Black Panther, kodane boko amne malade de watahen. Kononon. In woody actor ebe mobe in der leydi ni tawtarama odon lancement dum di wadi ko ton to cinéma Pathe gondo ton to mermous otoji kewdi ngari don e damal cinéma he kono non so tawi ari e damal cinéma he cionorda ko écran mawdo nyane hende sona jive film Black Panther ala ko jieten don ne naden ha dernde restauration bat o faide dum woni ko tawaton kono kadi yimbe mawbe ko eno mansour seken ko wayno menageur baba baydi mal on mo ganda dawr makani oumar wad e dendangal diddal dane leñol tawtaramo dum kono non kadi eno wayno actrebe mawbe njiyama hen wonbe tonto mbarodi tv kono kadi wonbe tonto event pro ha e ko nandi hen kambe kala be ngari tawtarede odon programme Patam Lamijo woni lancement film Black Panther Wakanda Forever taw non ko deuxième partie sa aridi ko ardi ala daña fartange e on film tiagal lancement o mais ko retrouvay o buri welde hen ne tawno adi ye hotesse taw e hotesse o ko chomchi men ciosan ko dum woni ko be borni e be jogi ko wayno ha joni baadi woni mbangu gote e mabbe fof ene jogi sifa mo gandanda hore ma ko der Afrique tawete décor baddo fayide ko dum woni ko jiden ton kono kadi restauration patam lamo jiden ton de tawno kala garnodo hebi fartange e lancement odon film ne hadirten yan e der dum non baba mal wadi point de presse patam lamijo mo ganna dawr ma huccindirde e jeyndi yankobe halande dum en hon satisfaction mo hebi e odon film Black Panther dum non o holliti wonde so tawi enen africain ji di en tinima e der koy men eden bawi yettade do buri do be jettido ne tawno kala mo souci ko nyumana be do putri ko les ha monti do dum non ene wayno sponsor officiel o ko Air Senegal international be dokiri don biye wonon ko goto e actrebe e der leydi Senegal ko kanyum gagni dum e der dum en kebi fartange tigi yittide fotoje e on mo gandanda hore ma ko kany woni Elaz Baba Baydi Mal ne tawno kala garnodo ini no yittidade mako foto e der cinema Pathe bandirabe musipe te dubi hedi berandabe ngurdam Elaz Baba Baydi Mal e der Afrique ko fierté tigiri dum non edeni totta on mo gandanda hore ma ko kany woni chabido ha lancement o way wadde do hen e der leydi ndi woni Elaz Baba Baydi Mal mo gandanda hore ma dande mum sore e radioji feci dule filfiltindri windere nawiton demgal nini wal eyla adandi film hen fof en won ko yahat won ko yidi halandi yende la chute du faucon noir de mbiyam ngem dal no wadum kon chalinor parce que mbé gadda mi cinéma baadu ni e pawni mi film o min tan go avec mes be gadda mi gondan mi be ndar mi film o jimi ni heewi jejjam no heewi karele bi min mi yida wadi dum après o do le réalisateur Ridley Scott kalan mom dum o wi route jango nyeba film o ha gas jemi furno ha gas non gandumi ndek ko histoire akonde Amérique e Afrique naabe kambe be njidno ko par exemple so Afrique naabe en njalte en kollire yodanam de ar so tawi Amérique en hollire kambe be yetta musicien ma mbimi hank dum do min be jaba dum e adi kadi ni njami hay fin film o jemi ndek to yoko ko kambe ndebe garande be cikono kambe ganyoto Afrique Somali naabe kono be wawi ko Somali naabe ganyi mbim dum non ko victoire do am do nanu mi dande am adandi jaynde jiddi mum don ko ene certing gor hen fof ne jogi valeur mudum men be sikki padam o do film no way weldini no way yurminaade ni fof parce que Chadwick yehi alay sago wadi celebre e kadi mon ji ene heewi ko neddo no wawi jangude hen hakkude Afrique e Amérique Latine be ganda me dokkondire joodi taw puissance uji mondialuji mawdi di fof ngand hankati ndek wona kambe ko enen kono non dum burani weldi gelwar bo semben Ousmane parce que hunde fof won ko halat e Far Cry ko god film goddo donc film hen fof ene joge ko ganda ko dum woni vraiment tiotonde mudum dum faye yimbe be
yeah ina ena nande kena yaade weltare e won bangé kono kadi kulhuli na mbada hen parce que sa addu yi hunde mo ganda leedima mala leñol ma hewani dum yede mala anda holno foteri adi yidi joomum yen yo nangtu hen wona damal be mo ganda et so udditam kala bado music mala kala bado mogo mala kala kada neddo bado realisation en wawi hen rewdi wada hunde ganda en wawi sarade der aduno fof adi jogo hen kululu est ce yimbe ben gandi holno foteri surtout non ndemen ngayni un concert momen badan no Hollywood Bowl mine ma samba djok chef Disney o ario wi est ce baba mal ada andi mal est ce leñol ma ena andi hankandi kala mu anda Afrique no fewi so hedi ma musique africaine si karmata demgal jimete ngal kul demgal mo jimata e Wakanda parce que dum mi ngandi tellement ena sare der aduno est ce leñol ma ena andi dum est ce leedima kadi en andi musique badado o en der Wakanda Black Panther yimbe fo ci kalmato musique africaine fof ko don artat wadi dum nana dum non e berdi yimbe be ganda ko be jaay der leñol ma be ganda ko be dañi ko fartangi mom dañi holno fotiri ko dum woni ko webani e ko dum jinno yimbe be pam en tout cas film battindi do wadi mi marqué ko nemen ngari men bada filmé les premières scènes mo celebration Chadwick ndarmi ko woni ko ton e materiel mo yimbe ben filmira te beda andi en Afrique en galadum eden poti dum day ya nani ndutima kadi ndarmi no foti yimbe tan ma ngoni yimbe presque ujunere yimbe kambe fof e be mbada organiser subaka a partir 9h du matin ha 6h jamma gor hen fof action fof momen badi be mi garbe mbette mbatte dum lawol golgol timbe mbadirte dum non ngannumi dum non deke wana fijirde dum non o kono non so tawi en ballama woni gouvernement ji meden sen ballama woni ministre ji de la culture ji meden sen ballama yimbe wonbe be e cinéma et culture fop en ballama en pami tigirigi eden jogi essentiel woni tarikaaji di eden jogi yimbe wadobe mugoji eden jogi kal ganda ko dum sinkata cinéma so tawi en ballama te en bayi waddi ko wayda non eden baaw yar yeso en heddi non ganden dum paamen dum bad ko kammi jey kammi badana gay mogoji pulardi mogoji jolfube mogoji kala leñol mo ganda en tuggi tan en bari e ciosan mudum kala kena wada ko yidi ko jellidde hono ko fina tawa mum so tawi ben ballama e be baaw yettade do Black Panther yetti do donc mbedo wiyetan gouvernement ji meden yobe njeju dum nan parce que acteur uji di njeda bi ngone der Black Panther fuf kambe fuf be pour ko les kambe ko yaabi conservatoire kambe fuf ko wadbe théâtre uji tukosi mogoji tukosi don be pour haabe keptina haabe njeh do wadde ko essentiel o eden jogi dum tarikaaji di no mbim eden jogi pellital gal yedde wadde mogo kadi eden jogi dum heddi tan ko accompagnement mais fof kadi fof yaade école formation parce que ben ko acteuroji mais ne heddi joni filmobe en heddi wadobe montage en wadobe les effets spéciaux en heddi wadobe toute la technologie et dum do wof musique nando eden jogi dum kono non adandi joni sadi yimbe fof koy portable ji hewbe koy portable min de dum ko sukabe sa yidi meme de sukabe danya sukabe a tawat be an kambe e ko be gandi ko woni technologie o technologie tan don gouvernement ji meden pour poti wallu den ha dum wawa yettade fut yettade do merci beaucoup.